Barakatu, musidɓe julɓe tedduɓe, wa ta'ala du'ano ɓurnaɗo on. Aray ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo, Bruxelles, woni e salminde on ɗo. Salminago diina, salminago l'islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en fof meɗen jeyaɓe yimɓe aljanna. Aray inchallahu hiɗen ka ko laawol kisal ɗo, inchallah ko leydi meɗen Lagine nder Fuuta Jalo, Hansangere, Modi Madiw, Saare dow Saare. Haray meɗen arno ga juuragol mawɓe ɓen, salmina ɓe. Haray men darde ɗo, si tawi connexion ƴettay men salmina on. Ka nokku meɗen wowuɗo Masjid Ibadur Rahman, kono haray fewndo mo artira Lagine ga, inchallah. Haray ndondi Nelaaɗo ndin sallallahu alayhi wa sallam. Haray moɗon, min landike so tawi fof hiɗon e jam, min inni on kullu amin wa antum bi khayr. Min landike so tawi hiɗon e jam ton, onon e ɓeyngureeji moɗon, kala ka wawɗo wonde e hoore aduna Allah on fof, inchallah. Menen min hewtuno ka meɗen. Min tawi kadi jam, min tawi ɓeyngureeji ɗin fof hara hino e gam jam. Hiɓe salmina on, lanndo kadi siɓɓe, yiɓɓe, weldi, dandu en naatoygol yiite jahannama. Yo Allah okku en jannatul firdausil aala. Haray toroɗen Allah aljanna.